eyyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam bandiraɓe fulɓe mi salmini on mi juurima on mi ñaguini moon gueɗe moƴƴere mi salmini onon e ko takki on ko taari on kala mi salmini kala ko calmin ɗon mbiɗa namdo beele ko jaam jogui on jeggi on minen ga alhamdulillah ko jaam noon yo jaam ɓoydumo sigi woni wayrede kono nani waylare deƴƴere jeeyaka yejjidde kadi jeeyaɗo jeeya ko rondi saaha ko tambi nde tawno no wodane aade kala yencinde kadi mboɗo heewi wiide liggortoɗo jamɗe wona no yiɗrini jamɗe mbaɗirta kono jamɗe jiɗini hono no waɗirta tigui ɗum noon ene wayno en mbayri wadde direct ga hen e sengo men Facebook taw noon koye page men DJ Dou alliance tiitoonde leñol fulɓe ɗum noon sikki ala nde tawno so tawi yimɓe gowi heɗadema e hettadema gowi kadi rewidade golle ma joni jo foof andene tintina ɗumen wonde a tini ene tinma nde tawno so tawi neɗɗo tinima tintinima ene tinma aɗa foti tinnade tina ɗum tigui ɗum noon so tawi neɗɗo tinima tinani ɗum tan so ɓooyi seeɗa tinde nde wondata e tintinde te so tinde wondani e tintinde tinɗo wonnata tinde ko tinno ko ɗum noon yo Allah rokku en tinede kadi andude wonde eɗen tina humpidde ɓen tinɓe en wonde tini en tini ene tini en hannirta ni henno eyyi so ɗum ɓenni hanki ko weltare tan e émission baɗɗo toon to TFM taw noon ko Pape Cheikh Diallo e invité ji mum ɗum noon sen belama mbiyen tigui rigui ha joni renɗo fulɓe hewɓe hen gandi ko gandano nde tawno Cheikh Oumar Kodara Maysa Elma Siré Samba Dembali Moutar Outolatale joom hoore mo dorondaki mbandu ñamo e kurus kanko ni nana e taltari sele guina futuro julɗe e feñague o mbiyata Samba Dianguinte Dariɓe sikki ala nde tawno kala jibinaɗo joftina koye inde yummum joftina e inde bawmum kono ko kanko joftina e Fouta foof nde tawno ko kanko golli koɓe gollani waɗi koɓe mbaɗani ɗum noon alhamdoulillahi rabbil alamin caggal ne yonta o andi holi gonɗo Cheikh Oumar haalde Cheikh Oumar noon heƴani e nder ñalawma goto haalde Cheikh Oumar heƴani tigui rigui ha joni e nder yontere haalde Cheikh Oumar heƴani e nder lewru haalde Cheikh Oumar heƴani hay tigui rigui ha joni e nder hitande nde tawno gonwole makko e golwole makko koko pilpiltodiri windere nde ɗum noon ko yidde e wiide tan bandiraɓe mo dañi Cheikh Oumar dañiɗo jaggi nde tawno so tawi wonde aɗa yiiloyo hirande yaato galle mon defani kono Cheikh Oumar point kewɗe kuɓɓiɗo hen ko kanko rewda ɗon nde tawno duwaw makko soyata ɗum noon mboɗo sikki guɗannoɗo mere noon so tawi rewandu isum majji toni mum ene poti sebde eywa noon kala mo andano holi gonɗo Cheikh Oumar hanki hay sino ko seeɗa jubbanama hen holi gonɗo Cheikh Oumar wadde noon ko waɗi Allah labɗo ceer kadi ko pelluɗo fiyande diine e nder oɗum tuma Cheikh Oumar so tawi koto banggue jambaragal sa ƴeewi ma tawi ɗum e makko so tawi koto banggue hulde Allah sa ƴeewi ma taw ɗum e makko so tawi koto banggue wonde fuutanke sa ƴeewi ma taw ɗum e makko so tawi koɗo banggue waliyagal sa ƴeewi ma taw ɗum e makko eywa saabu ɗum kanko ko gasɗo e Allah ha tigui rigui laaɓi ceer ɗum noon en keeɓi yiide natal ngal gandanɗa hoorema enen kam en jiino ɗum ko ɓooyi ngal ɗo natal en jiino ɗum ko ɓooyi kono noon ɓe tengtini wonde ngal ɗo natal ko kañum ko on woni Cheikh Oumar eywa ene gasa won natal ɓurgal wawde hutorede kono ko ngal ɗo natal ɓuuri tengtude wonde ko natal Cheikh Oumar woni ɗon ɗum noon natal ngal ɗon onon kala jogoɗe ɗum e nder cindirɗe moon bawɗen wadde profil waɗa bawɗen wadde statut waɗa sikki ala bawɗo wattude ɗum photo mawgo e nder oɗum tuma waɗa ɗum e nder salle mum walla e nder suudu mum waɗa nde tawno waliyaɓe waɓe hono ni hen kala ko umme mumen hutorade ɗum ene waɗi fayida no fewi Cheikh noon wona tan Afrique naaɓe holli mbawko mum ene tawno jaaɗo Makka yaari ɗum koyngal e nder oɗum tuma holli toon mbawko mum ɓenni Madina la même chose holli toon mbawko mum kadi Allah holli ɗum toon kawisaji holliro toon kawisaji eɗen gandi wona hunde tokosere eywa kanko woni ɓalejo gaɗiɗo ardade juma toon to Jérusalem eyyi ɗum noon machallah wona hunde tokosere te Cheikh Oumar machallah Allah ne rokki ɗum dokke ne fellito rokkude ɗum nde o rokki ɗum ko ha timmi nde tawno mo jogui puccu makko puccu ngu wiyete ko caƴƴal Galaba Diaba caƴƴal Galaba Diaba noon kala ɗo yeɓɓi holcere mum ene jogui mboddi ndi woni ko jeeɗiɓiri leydi mboddi ndi hollata tigui rigui ha joni hollatamo lawol kanko Cheikh Oumar ɗum enen foof en nani ɗum kadi eɗen gandi ɗum no hadirta ni hen eyyi ko heddi ko noon ko haala ko yo Allah hokku en naftorade ɗum ɗon eywa ndeysan o tumni hewɓe Alina Manso biyannoɗo tigui rigui ha gonnoɗo Mali biyannoɗo tigui rigui ko kañum woni Allah eywa ene jogui nokku mo gandanɗa hoorema ko 8 kilométre waɗi hen ko sukaɓe rewɓe yontaɓe yaroɓe duuɓi 18 ha eko nandi hen e nder oɗum tuma
eywa ko neema kala ko cohluɗa e nguura nan toon waɗi galle goɗɗo galle o ko 8 kilométre eyyi woni toon ko ɓulli ɗi ko ɓulli jeyngui ko sagataɓe dujata ɗum sa ari ko Allah ndewata o wiyanma ko rewam sa rewi kam so tawi ko neema mi hokkuma neema nani galle nani e nder oɗo tuma ene waɗi rewɓe ene waɗi fofof eywa kala ko cohluɗa aɗa wawi ɗum hebde machallah eywa sa rewanimi noon aɗa andi sa rewi Allah fadata ko ha maya nannuma aljanna holluma neema min kam sa rewi kam ko joni joni nannanmami aljanna nani eywa sa rewani Allah noon kañum fadanma ko ha gandanɗa hoorema maya nannuma joygol min noon sa rewanimi ko joni joni nannanmami joygol eywa so tawi a jaaɓi ko wi ko tigui rigui wonma e galle makko neema o kala ko jiɗɗa ko ɗum kala ko yitere ma toɗɗi aussi ko ɗum so tawi wonti an a jaɓani ɗum e gantuma ko ɗon e ɗon ɓe gulnata ndiyam pasɗam ɓe juppa e ma so tawi ka juɗɗo balɗe 5 minutes gona e fettade aɗa ɓoye wonki wonta ɓuuɓi so tawi a jutani balɗe ɗon e ɗon maya eywa o yitima hoore makko eɗen gandi noon no huccidire Cheikh Oumar nde o andi tigui rigui wona Allah nde tawno Allah ɗanata ko kanko mo ɗano eyyi ɗo Cheikh Oumar wontata ñiiwa wonta tigui rigui ay joni cewgu wonta goɗɗum e goɗɗum ene hollamo kawisaji eywa no dogata nde ko foti no ɓinguel mbewa ene yalti caggal makko no yehiro Amadou wi tigui rigui ay joni ene moftamo nde wimo a hayti tubde te kadi a hayti ɓennude so Cheikh Oumar ari ko minen kuccidirta nden woni no naati halwa tigui rigui o yidire Hamadi Hamallaɗe ko ɗum ɗon woni ko jinmi fawande on ɗum joni joni sukara si ko kañum yewta ɗum nde tawno sukara aussi koye anduɓe jeeno kadi ko philosophe kadi ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema so tawi a heeɗima ɗum tan ma dañ gandal ko ɗum tagui noon toujours enen yonta hande o kettotoɗen mawɓeɓe ko kalanno ko c'est très important nde tawno kala koɓe kalanno ko jangguin neɗɗo ne wawi janggude hen ko heewi ene wawi famde hen ko heewi ene wawi teskade hen ko heewi e gantuma eyyi saɗa yiiɗi noon andude hooli an alay saago a jaɓat wittude hooli an ne ganda hooli an kono a wawa andude hooli an a jaɓani wittude ko mako eywa ɗum noon neɗɗo andirta hoore mum ko ha jaɓa wittude hoore mum te neɗɗo tan to woni ɗo ɗon ɗo gonɗa ɗo e nder galle mo gonɗa o aɗa wawi wittude hen hoorema e nder galle mo gonɗa ɗo aɗa wawi andude hen hooli hoorema ko heddi ko noon koko gendi hakkille wi ko neɗɗo woni mo softata jangde ɓennata saabu duɗe guddata eyyi ko neɗɗo woni mo softata jangde ɓennata saabu duɗe guddata nde tawno aduna o e hoore mum eɗen gandi uddata te aduna o e hoore mum ko jangde nde tawno mawɗo goto o meeɗi wiide ko temettati ndende leñol o wiya holɗin temedere o dodiɗo defte temedere jilliɗo leyɗele temedere e joom duuɓi temedere o wiya holko tagumi noon o wi dodiɗo defte temedere o woni jangguɗo pamɗo witti wili e nder onon tuma ko on woni dodiɗo defte temedere saabu ɗum kala ɗo jaaɗa aɗa ɗaɓɓa gandal kala deftere nde jiiɗa aɗa wittana ɗum on ko gandal jogui nde tawno wonko heewi ko jogue hoore makko ko ala e koye yimɓe hewɓe jilliɗo leyɗele temedere o wi kala wuuro ngo jaaɗa tan ma yi e wuuro ngo ka yiyani e wuuro ma ngo gaccuɗa ko haala ko noon leydi e leydi ɗum ko gandal ɗon noon mbiɗen ɗanngal hay sina dañani hen jawdi jogoɗa hen gandal eyyi ɗo ɗanni ko foof e leyɗele ɗe o wittata e piine janane tigui rigui ɗe o andata ɗe tan on rokkamo pinal hay sinno so tawi o ala gandal ene rokkamo pinal te eɗen gandi ko gandal e pinal jadata nde tawno gandal ko pinal nde tawno sa anda e finani a wawa hutorade ngal ɗon gandal nde tawno aduna en jeehi e jamanu mo ganduɗa hoorema alay saago ko ma jaada e kesam hesamagu nde ganda ko aduna o yahata ko ko holɗum ne gandal ma ngal wawa hutorede walla mbawa ɗum hutorade eyyi wadde noon kala nokku mo garɗa ma yi e nokku o ka yiyani e nokku mo gaccuɗa o wadde noon ɗum ko gandal eyyi ko ɗum woni koɓe mbiyata wittu gueɗal gongal ɗimmal ngal joom duuɓi temedere so tawi o woni e nder nokku hay sinno o yeehi ha wonti wa jaafoɗon réseau o hay sinno jaafoɗon mbaɗon partagé mbaɗa ɗum partagé noon on mo ganduɗa hoorema joom duuɓi o wi ko dowdiɗo defte temedere e jilliɗo leyɗele temedere e joom duuɓi temedere joom duuɓi temedere o hay sinno o yeehi ha wonti wanantere oɗon gandi woodi ko tiggu woodi ko suga woodi ko sagata woodi ko mawɗo woodi ko nayejo e wanantere ko ɗeɗo daawe gurdam goodi suka oɗon tiggu suka sagata mawɗo nayejo rewi hen ko wanantere ɗum ko guuri ko daade maayo sa yani hikata yaha mo wuuri wanantere ko duuɓi temedere fayi dow ɓen mbiyete wanantere en
so tawi o woni e nder nokku o hawri e giƴiko en, o hawri e yummako en, o hawri e bammako en, o hawri e mammako en, o hawri e taaniko en tokosɓe e nder ɗum, o hawri e ɓiɓɓe makko, o hawri kadi e jaatiko en, walla mbiyen o hawri e jatan jaatiko en. Nde tawno hannde tannude ne weeɓi, neɗɗo ene daña 40 ans tanna, enen nganndi ɗum. aɗa daña 40 ans ɓiye mo jibinoɗa debbo o daña hedde 15 ans taw resama jibini wona tanni. ɗum eɗen nganndi ɗum hannde e nder ñallal hannde ngal, tannude ne weeɓi, haala ko noon kono wiye jibinde walla joomum heɓa jaatum. E ngantuma kanko oɗon mawɗo so tawi mo wonno ɗon, yimɓe ne jogino sikki sakko won yanande wotere ha joni wonno e nder wuro he. eɗen nganndi nde ɗon yanande hannde yonta hannde o annda exactement holto yanande nde heedi. hay sinno a tawimo ɗo woni ɗo o yiyata en tant que omo lutti jogade hakkille makko mo sifano yimɓe ɓe holɗo yanande nde forta hedde. ɗum ko gandal. ne tawno an mo anda o a wawa andude holɗo ɗum heedi, kono kanko ganduɗo o wawi andude holɗum heedi, o andirma ɗum heedi ɗo. ɗum kadi waɗino e tarika, eɗen nganndi ɗum ɗon. ko heddi ko noon onon noon ɓe ɗo ɓe oɗon ñaaga ne mbatton partagé kadi yidde wiide bandiraɓe wonko Allah rokki en enen fulɓe, wonko Allah rokki en enen fulɓe, Allah rokki en alɗuɓe, Allah rokki en janguɓe, Allah rokki en suusɓe e sasɓe. hande noon kala ko jiggiɗen goɗɗum ko wona ɗum ɗo en jiggima ko jananum, jiggiɗen koko en jeeya. eywa hewɓe noon doli yimɓe men e nder mumen, nde tawno andude yimɓe men wonko mbawi nafde e nder société ji mumen. wadde noon enen e nder koye men ko enen mbawata sembinde ko gonɗen ko, mbawen darade darde tigui rigui ha joni yidde ko gonɗen ko, mbawen yiɗede, mbawen yidde ko no gañen hay goto kono jiɗen ko Allah waɗi en ko, ɗum woni gonga. Cheikh Oumar noon ko kanko ɓe kewi wiide koɗo subaka joom wuuro nangue hoore kellaw, kono noon ko haqilante. ndeysan mawɗo tuggotoɗo sawru waɗa ñamoye kurus, nanango wona e taltali, ko mehowo joyi jo fof somo haala wiyata ko gore. wallahi wonko Allah rokki fulɓe. kadi ne tawno bam makko liggi ɗum ɗon, yummakko liggi ɗum ɗon. on wiɓe ko meeɗino saaha goto e nder oɗo tuma Adama Ayse ene wondi e bamum Cheikh Oumar, e gantuma wonɗo ɓe jahanno waktu tawiɓe e lawol. joni noon Adama Ayse wi waktu yoni, kanko bamum Cheikh Oumar wi aɗa haade ko noon juulen. mo Cheikh Oumar rewi o, wonmo Cheikh Oumar rewi on nden tawne woni tiggu. joni noon Adama Ayse wambiti ɗum, fawi ɗum ɗon, ɓe kabbiri ɓe gona e julde, fowru ari bifti monum Cheikh Oumar o, nden taw Cheikh Oumar tigui rigui ha joni jibinaka, ene wona rukuku tan. e gantuma nde bifti ɗum nde nawoyi ɗum ɗoɓe nananno ene waya haɓe nani joom natti wayde, ɓe continue juulu maɓɓe ko. Adama Ayse yeccitaki kañum e nder oɗo tuma, e bamum Cheikh Oumar kañum e hoore mum yeccitaki, eɓe continue julde, nde tawno koɓe kucciri ko ɓuuri tidde e aade woni Allah. bamum Cheikh Oumar gayɗi wimo ijam an ko tagui aɗa juula, ɗum ɗo ari wirtima nawi ɓiyo e nder ɗum ɗo a taƴani juuluma ngo. o wi an ka dewowo, te mo ndewata o ko goto woni Allah. a faami, mo ndewata o ko goto woni Allah. min noon ndewami ko ɗiɗo, nde tawno mboɗa rewma mboɗa rewa Allah. nde tawno ko ɗum firti wonde debbo foti ko ɗoftade gorko mum, nde tawno aljanna debbo woni koye less tefere gorko. an dewowo goto o a yeccitaki e nder oɗon to a taƴani juuluma, min dewowo ɗiɗi o mboɗa taƴa juulam. ɗon noon bamum Cheikh Oumar ñaagani tigui rigui yimum Cheikh Oumar, nden woni noon tigui rigui ha joni nde Cheikh Oumar ari nde woni Cheikh Oumar ko Adama Ayse Elimane Siré Samba Dembali Moutar ɓutolat haali joom hoore mawdoro daki bandu ñamo e kurus nane taltali salligui nde futuro juɗɗi feññango mbiyata Samba janguinte dadiɓe. nde tawno Cheikh Oumar so finni heƴata e ko waɗi wonki, so finni o ndimagu ngu e hoore mum hattananimo. omo jogui ndimagu wiyata ko caƴƴal galaba jaɓa, kono so finni o hattana. eɗen gandi ndimagu ngu e hoore mum hattantamo kanko Cheikh Oumar, ko dokkaɗo dokkitiɗo. ɓe mbi so daari dow omo yiye jeeɗi ɓiiju, so daari less omo yiye jeeɗi ɓiri. kanko Cheikh Oumar noon ne bamma ko waddino e jomiraɗo ni, kanko e hoore makko o waddino e jomiraɗo, nde tawno laamiɗo julɓe
kañumne ko ruuhu wonno won ceernajo mo yanomo ɗaɓɓitire gandal on ceernajo ene natani oɗo ruuhu kanko mo natani ruuhu jom kanko horma ko omo natani oɗo ruuhu kalo te ko almudo ceerno oɗon wonno o are mum ko janngude on ne ñaago yo Allah rokku ɗum ruuhu o kanko Cheikh Oumar mo ñaago yo Allah rokkumo ruuhu o kono noon ko duwawu makko adi yettade to Allah o noon e amo Cheikh Lamiɗo julɓe amo Cheikh Lamiɗo julɓe noon wonno juuɗe noon e bakka ene wiya wonde ko kañum ɓuuri Cheikh Oumar e yimɓe mbi onon hannde saddi tongal Cheikh Oumar ɓurata ko ɓurde Cheikh Oumar ne wi kanko ɓuuri Cheikh Oumar ha haala ka yetti Cheikh Oumar Cheikh Oumar woodi waati wi wonde so hokkani ɗum dalilu ma yimɓe fenjini waddata e makko ɗum fof hannde ko histoire uji ɗi nganndanɗa hoore ma vraiment eɗen poti wawde wattude hakkillaji men eɗen poti wawde tigui rigui ha joni wittande ɗum eɗen poti wawde andude ɗum nde tawno on aussi neɗɗo so tawi a andamo tan aɗa nanamo a wittananimo tan a wawa jagguirde mo no fotiri nde tawno a anda fodde wonde e makko nde kono Cheikh Oumar hay goto wawa haaldude ɓuuri mum hay goto wawa haaldude ɓuuri Cheikh hay goto wawa haaldude ɓuuri Cheikh Oumar ko dana maysi elman siré samba dembaɗi moutar ɓutolatade joom hoore mawdoro daki bandu ñamɓe kurus nane taltali sali guino futuri julɗo feñaki te Cheikh Oumar Fouta foof ene jogui mom gueɗal ñeñɓe ene jogui Cheikh Oumar gueɗal awluɓe ene jogui Cheikh Oumar tigui rigui ha joni gueɗal rimɓe ene jogui Cheikh Oumar gueɗal rimayɓe ene jogui Cheikh Oumar gueɗal omo joguino macciɗo makko goto wiyete ko baafi baafi jogui ko gawe mum e nder on dubo ene jogui caye waɗi ko temedere dira galleji bambaronkoɓe tekkedi mumen ene wona métre uji jeeɗiɗi kono baafi Allah nder ɗum sembe kala ɗo dubbi gawal mum ngal yulat hande ɓeɗon fof ko parnorɗe hande e nder pulagu gotol sawa ha ko en Umarel Samba Donde en Hamadi Hamal Laaɗe en Alpha Oumar Ceerno Bayla en e woɗɓe ɓe gasata ɗum waɗi noon ɓeɗo ɓe o yadanoɓe tan sa yurnitimo ɗumen gonwole mumen e golwole mumen a andat tan ɓeɗo kala moɓe jaɓi rewde ko neɗɗo mawɗo wona neɗɗo tokos jaaɗo ha holli ruhuji jogori ummade e keeci mum ko fof woni jokkol mum nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ha heddi ruhuji ɗiɗi ɗi noon ko haɓe kulɓine ɓe ruhuji men ko Allah nelaɗo kam eɗen gandi ɓeɗon ko aljanna payi kono noon ha heddi ɗiɗo ɗum tagui noon hande e galleji Cheikh Oumar he dañde hen debbo tan eɗen mbawi wiide ko malu haala ko noon jeeyede hen te no hollata ɓe nelaɗo ɗum goto foof o holli ɗum kono wayni ha hande e taniraɓe makko e jatiraɓe makko wonɓe goto foof hollama nelaɗo ne jogori waade ni ha heddi ruhuji ɗiɗi noon ko hayɓe kulɓine ko exception woni ɗon wallahi ne selli ko kanko addi l'islam e nder Fouta te wona e nder Fouta tan eyyi nde tawno hande sa yeehi Mali won watiroɓe a wona Allah a wona Seykou a wona Allah a wona nelaɗo a wona Seykou wadde noon Cheikh Oumar ko darma aysi wonko golli te ko golle tiiɗɗe pawidinde pattam lame e koye korko gonɗen noon tampere nde ene woodi sanne kono ɗum fof waɗi noon mbaɗa ɗum partagé mi rokko on tan sukara si keɗoɗon ɗum après ɗo e ɓoyde sen mbiyi ɗum ko min jeeyi hol mbarago ngu ko ari damaji ɗo ko Hamadi Hamal Laaɗe onul mbarago mo funtodirtuno wonde yo wuuri duuɓi 49 juulani wari 49 neɗɗo laaji mon e windi laawali min ina waɗi hen ara o sohli ko baraɗi ɗiɗi Amadou Oumou Amadou e Amadou Danso Alima Danso Ali Danso voilà o ko ɓen ɗiɗo sohli kono sey ko fundima ha watti julti keɗe ɗe woni Ali Danso woni Amadou Oumou Amadou nan wattu alo yoni Cheikh Oumar wi telde juulen ɓe telliɓe ndewa Allah Hamadi Hamal Laaɗe en dari ɓe juuli ɓe cilmini
Cheikh Oumar yeejiimo goree ko han ma julde o wi wonaa ɗum addu noon aɗa holla mi tordaaga gonɗaa koye fuundudemi jidde jamfaademi so tawii ko njuulu en kaaldaano ɗum mi hooti mi felaani jiyaade so tawii noon ko jiyaade bisimilla mbaɗa walluma Cheikh Oumar wi wono juul kono ko han ma juulde ndokkaami dalili o wii haɗi mi juulde ko mawɗo kellifaaɗo ardaade cukalon togoton ene ƴuroona ƴurtoo sinno wonaa tuuba ne weñi ɗum hamadi hamallaade haali Cheikh Oumar wono jeeyi oto juulde Cheikh ko wirdi kalwi o ñaagiima o hokkaama hamadi hamallaade wiima juul kono o taamoto calliji alaa heen o taamore ɗo Cheikh Oumar juuli simmini kanko mo dari omo fadi ɗum o jaggaani e koppi ɗi Cheikh Oumar mo ko han ma juulde o wi goremi hooti jamfa joli hakkude men addaanomi urnaade leydi ngarnomi ko felude jeyaade Cheikh Oumar wi moto juul wirdi kalwi ñaagi hokka hammadi jaɓiino juula o salliginii haalaade o habbiroo rewe Cheikh Oumar jaggee koppi hammadi hamallaade jaggee koppi Cheikh Oumar ƴurtii hammadi hamallaade ƴurtii Cheikh Oumar fayi leydi hammadi hamallaade sili koyɗe arti darii fadi Cheikh Oumar o jaɓaani juulde Cheikh Oumar goree tan ma juulde o wii goreen kaaldan ɗum ɗo fof noon koyɗol ɓe mbii koye face à face alaa ko ndo Cheikh Oumar naati kalma nde ɓe njiidirte ko hammadi jaɓi ɗum ko kaawisaaji Cheikh Oumar hollata hammadi hamallaade ko hammadi hiiloyroomo yiimo e ndeer jammaagu hammadi ko mbonoɗo calini kanko hammadi hamallaade Cheikh Oumar rewiimo hawa juulee koyɗol ɓe ngarii haa e nokku Cheikh Oumar wiimo aɗa yaha haa yeeso kala ko Allah holluma ngaddaa kollaaɓe kanko hammadi hamallaade omo yaha o yii ngaari na waɗaa ceenuuji kaŋŋe e kaalitinayi mum o wiimo jagga ngaari ndi o adda o holla Cheikh Oumar ngaari ndi mo biget nayi mo laakata mo wuro ma en o tawi ɓeene puuɗoo o tawi ɓeene ñaantoo o tawi ɓeene mooroo o tawi ɓeene coca koyɗe o tawi gooto fof no ɗon hawran ɗum o wi ɗum ne ko waɗi ɗi galleeji ne mahee ɗum ɗo nani pentire ɓeenani mooroo ɓeenani puunnoo holko ɗum ɗo woni rewɓe ɓe mbiimo minon komin rewɓe hammadi hamallaade pelloowo jiyaade e kono Cheikh Oumar Allah yamirii min yomin ñaanto hammadi hamallaade ko pelloowo jiyaade e kono Cheikh Oumar min tajaa komin rewɓe makko imin peewntoo gila waraani hammadi no potane ko jogori kañ gila no suwaa pellol jiyaade kanko hammadi hamallaade o yii hoore o wii galleeji ɗiini ɓe mbii ko galleeji makko ko njiiɗaa ɗoo fof galle pewneteeɗo debbo moorotooɗo maccuɗo peccitoo fof ko Cheikh Oumar jeyi kañum hokki hammadi hamallaade pelloo jiyaade o kono Cheikh Oumar ɗon hammadi hamallaade wiyaa o inni Allah mani joomi ko wiyee Cheikh Tidiane Cheikh Oumar ko feeñani Cheikh Oumar wonaani darnde sagara o fiyo hoore makko e leɗɗe mbela mo maaye jooni o heɓa bandiraɓe on kettima Cheikh Oumar dokkuɗo hammadi hamallaade e tigiriyaji ne rewɓe wiyoɓe e galleji aljanna gila ne wuuri on kam eɗen gandi so tawi suuɗima leppi leydi ko aljanna firdawsi fayi
ske Cheikh Oumar ko daɗo may seydi mat siri sappo de mbaɗi ɓurta hay goto on asimi ko yino ko Cheikh wimo gore noon soɗon jiiɗi yewtere nde weela goto mon fof waɗat partagé eyyi ko sukara si woni ɗo ko sukara si woni ɗo mais so tawi oɗon jiiɗi yewtere nde weela on mbaɗa ɗum partagé min kala ko neɗɗo namdi e tarikaji kala ko neɗɗo namdi e son uji ɓoyɗi ɗi gandanɗa hoore ma taw ko son uji pindinoji tindinoji kirjinoji taw koye fulɓe yoga hen eɗen jogui en mbawi eɗen jogui foof kono eɗen jogui hen ko heewi ɗum noon mbaɗe partagé ne keɗortoɗon ɗo ni woɗɓe mbaɗen woɗɓe keɗoro noon renduɓe kay peccat mbaɗe partagé oɗon nde yi ko jiiɗa ko a wawata mayde a fellani jeeyade hamadi hammallade fi wakki fite ɗum ina yillo Cheikh Oumar ɓe tawdiri ko jum ɗon yimire Cheikh Oumar beele ne heeƴay bande eɗen kaala Cheikh Oumar e Amadou Cheikh Oumar nde Cheikh Oumar jola yo yimɓe gandu sirlu gonɗo e Amadou Cheikh taw wona kanko haali Amadou ko ɓiyi ko so haale muɗum hunde waya ko ɓiyi ko manata ni o yiɗi Amadou Seyko noon kañum woni laamiɗo juɗɗo o mi ɓiyata hela hombere woyne jalna fooga leɗɗe wiltina cate Amadou tokora Amadou no naate masine de no felliti nadde masine Cheikh Oumar naate hayre hende no waɗi disparaître nde masine fecci ko pecce tati nde feccere daha nde feccere dogi nde feccere tuubi yimɓe ɓe kalan koye mum o janggi say fiyu yane yimɓe ɓe ɓe jolni namdal ɓe nele makko farbu gowa nan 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 farbu gowa wulli mu kanko Amadou Cheikh Oumar dono moƴƴeli mani sira samba ɗen mbaali mu tan seydi buubu hamme jabbodere mani furankoɓe mbima so neɗɗo yontama woodata ko haali winde mase aynerene furankoɓe mbima so neɗɗo woni jontaɗo yo wonko golli furankoɓe ne calmini Amadou Cheikh Oumar o yi ɓurde bamum welani nante kono no weeli wonde so neɗɗo wiya ɓuy bamum yananama jasani kanko de so jolama o wiya kanko ɓuuri Cheikh Oumar ɓe mbi o hanni lamɗam ina anda e laru ittude ceɓe jammi e siidi boɗewel lammina hunuko mum ɗum kam koye laru jeeya kono fofde jammi e ɗaɗi muɗum fof wiyana lomba e barɓe nattilari woni yeti ɗo ɓe mbi o boni neeɗi nan waɗi waɗi o adara haali golle gato haala kawtino haalede kono kala ko jiiɗa welde yurminade ɗum leydi en tawrati anno ko cabbi goɗe gaɗa jontaɗa ene ɓe mbi anno ko lacciri jiiri ɓe tan ɗo ɓe mbi ala anno ko mawɗo nayjo no togui sawru anno bonani ɓooye ndeɓe kaali Cheikh Oumar ɓe mbi Amadou ma de boni niide o wi ɓe holko Amadou wi o wi Amadou wi ɓurma bonde needi noon
haali koye haalde hunuko mum kañum ɓuri Cheikh Oumar wiya kañum ɓuri Cheikh Oumar wallahi so fiyaka Cheikh Oumar wiyata ngonde mi wonde mawnude Allah fuuɗo wuli e takkusanal juma mi juulay rasul so yimɓeɓe ndindi mi namdo Amadou Cheikh Oumar wallahi so dallinani mi fiyomo junggam oɗon jiya e Fouta Amadou ko denten e Fouta Amadou ko denten ɓe juuli ɓe cilmini yawmul zuman no ñala ɗo kone Amadou Sékou wi ko kañum ɓuri bammum woni Amadou Sékou Oumar ne rendini yimɓeɓe wi wonde ko kañum ɓuri bammum fuurankoɓe mbi wonde bondanede diwani wonde wiide ko kañum ɓuri Sékou Oumar Sékou Oumar haalna o wi so tawi Amadou hokkanimo dalilu ma Fouta foof yi o fiira Amadou jungo mum eyyi kono noon Sékou Oumar yiiɗi ko andinde yimɓe holi gonɗo Amadou Sékou Oumar ne tawno haalde gonwole ɓiyum o wayata kono bakkade ni ɗum tagui noon Sékou Oumar waɗiri ɗum hono noon beele yo Amadou Sékou haalana yimɓeɓe won dokke ɗe rokka mo hande o ni kanko Cheikh Oumar o fay jumma ko Amadou Sékou o wimo Amadou wimo nam Amadou wimo nam Amadou wimo nam ha timmidade tati o wimo caggal Allah e nelaɗo Allah caggal Cheikh Tidiane funnague hirnague e rewo e worgo kono ndewata ɓurani min Cheikh Oumar ceeko min woni bamma Amadou mo moɗa andi kay baba min ɓurma o wimo dalilu o wiya dow gueɗe ɗiɗi walla ha woni tati min ɓurma hen yumma ko Adamay kono mo wala makka a accat ɗum alwama a tawam ɗum Madina ɓurɗo Adamay kono bambano heewi julɗo dewo Allah hakkat kala mawɗo kurus mawɗo ɗum no yaaji Fouta kono yumma woni ko yaɓani wimo saddu ha goto o wi baba wimon nan o wiyan sa pinni mbiya yumma ko Adamay mbiyan Cheikh Oumar tan ka deƴƴo min somi finni mi wiya babam Cheikh Oumar mi wiyatanama Adamay mi finna mi wiya nenam dokke moɗon poti ɓurɗa nenam ko gueɗal ka gorko ko debbo sowona no ɓurani nenam Cheikh Oumar yumma gomɗi baba wimo nam o winde pelle omo haala ɗo hen ɓuure ɗe o ɓuuri Sékou Oumar ne tawno Sékou Oumar wi ko hono yummum ala e Makka ala e Fouta eyyi hono bamum noon ene heewi e nder Fouta ne tawno Fouta kala ɗo jaaɗa ma yi joguiɗo hen kaala mawɗo ene jogui kurus mawɗo taw ko joom gandal eyyi o wi ko ɗum Sékou Oumar tigui rigui heewi bakkorade so tawi no bakko o wi kono kanko noon Amadou Sékou wonko ɓuuri Sékou Oumar ne tawno Adama Aissé ko kañum jibini Sékou Oumar kono ko Sékou Oumar jibinimo eyyi ne tawno Sékou Oumar eɗen gandi ko rokka dokke tiɗɗe ko dokke labtuɗe rokka ne tawno ko kañum woni kodde Adama Aissé kono hande ko ɓiɗɗo ɓurɗo tengtinde eɓe Adama Aissé jibinno kono noon so tawi Sékou Oumar ko bammakko Adama Aissé ko tani ko omo wawi farnorade tani ko omo wawi farnorade bammakko kono yummakko kadi ko ɓi waliw Allah labɗo ceerno eyyi yummakko ko ɓi ali Allah ne tawno yummakko ko on mo gandanɗa hoorema woni ceerno Sékou Oumar jinoɗo ruuhu o ene natani ɗum kalwo ene ñaago Allah yo ruuhu o tigui rigui ha joni kañum yo won ɓiyum Sékou Oumar no rokka nde Allah kañum ne wimo aha ko Sékou Oumar rokka ɗum kono an e Sékou Oumar ko onon ndendi poti ne tawno bamum ɓiɗɗo e sa faami bamum ɓiɗɗo bamum jibinɗo ɓiɗɗo o ko on e ɓiɗɗo o tigui rigui ha joni kañumen poti hen mo haal ɗum ɗo henno eywa eɗen gandi ɗum ɗon dans ce cas ne Sékou Oumar rokkade e nder ɗon tuma ko oɗon ñaaguinoɗo o Sékou Oumar rokka woni ceerno Sékou Oumar o kanko rokki Sékou Oumar ɓiyiko e nder ɗon tuma ko hen Amadou Sékou jibina ɗum tagui noon o wi ɓurɗa nenam ñaw ko gueɗal ko gorko ka debbo ɗum woni ko ɓurdamo kono ko heddi ko fof ɓuranimo
eɗen jokka par ce que ko binoɗo wonde kanko ɓuuri Cheikh Oumar omo haala noon holko ɓurti Cheikh Oumar ne jooɗi yimɓe ne jooɗi fuurankoɓe ne jooɗi jeyaade aan e nelaaɗo Allah dokkodiri silama diine drapeau ya pellu ɓe ngarda fuura nde ɓe jaɓi ɓe cali ɓe mbi ka tordel tan kaaɓi Saydou tan mani ma e ɗum bo somi ƴetti silama diine mbaɗa fella jiyaari hannde hay goto lulnataako yimɓe fof no janana ina keɓi haqiiqa ko Cheikh Oumar waɗi baaba te ko dokkaaɗo Cheikh Oumar ma gonɗi o jotte duballeeje e hamdalleeje o ƴakki duufa wiyete ñaafa yibbe aleje ɗe gellooje machine tamata heɗe keewa juuɗe tamta keewa gaɓule kaadde ndiyam dagmuɗe cenglon sangana ceng gawɗi ndeje tay reedu maɗa kanko Amadou Cheikh Oumar ɓe nele makko farba guwa tawi omo ɓaggi waɗi doloke turki paɗe marakis tubandanewo mawko felel jaabaji wullimo kanko Amadou nono moƴƴel ma sira samba demba ay mutta fuurankoɓe ne calmini ɓe mbima won yonteede ko wadde hunde haala hunde winde mase aynere ene fuurankoɓe mi yon ko kalɗa o wi min wi noon ɓurde bammu welani nande kono no weeli wonde min somi jolama mi wiya min ɓuuri Cheikh Oumar ɓe mbi o boni needi o wi hande kanko teyi ɓe kalani Cheikh Oumar Cheikh Oumar wiɓe ha yawmul jumaati sawru gonga min aɗa welimi tagi kam weldema tagma kam weldemi ko ni neɗɗo waɗata nde tawno hakkille neɗɗo jogui neɗɗo hokkira ɗum ko ha miijo kadi wona kala ko neɗɗo haala neɗɗo jaɓa nde tawno ko ni woni débat eyyi holno gorko ɓurdata debbo wonko gorko rokka debbo rokka ko ɗum gorko rokkama ardade jumaji e jamaji debbo rokka ko ɗum gorko rokkama julde mayɗo debbo rokka ko ɗum gorko rokkama ubbude mayɗo debbo rokka ko ɗum kadi debbo so tawi murnama galle bamum addama e nder galle gorko mum aljanna mum woni koye less teppere gorko mum wadde noon debbo wiya ko yo ɗoftono tigui gorko mum kono gorko mum wiyaka yo ɗoftono debbo mum nde tawno so wonti wonti ɗoftade ko debbo ɗoftonto gorko nde tawno ɓe mbi ko tira ba tirta ba kodde jiiɗo wowru ceera ardi gaaji ɗe dakke muuɗe ɗe dakke gawle so tawi wiyama ɗum noon wiyama wonde barke sippirake muynete sonno barke ne sippirno pinɗo fo rondole hen wiyani yo barke kono barke heɓate koye kosam endu yumma kono holno barke heɓirte kosam endu yumma ko ma nene ɗoftono tigui rigui ha joni kono wiye baaba ɓiɗɗo toɓɓe hono pajo gecce ɗum ɓe mbima ɓernde ɓuumde e yoni e duwaw wadde noon gorko wonɗo wawi hettude debbo wawa ɗum hettude ɗum noon so tawi Amadou wimo wonde ɓurɗamo ka gorko nenam ko debbo won dalilu mo wawi rokkude ko gandanɗa hoorema enen ko ɗo mbawɗen haadde mi wooda mawnude Allah e takkusanal juma mi juula Mouhamadou ya Rasulullah wallahi so a dalinani mami firuma jungam ngo e fuura Amadou ne rene e fuura Amadou de ko tenten mi juuli yawmul jumaati nan Cheikh Oumar fay jungo e Amadou Cheikh Oumar Amadou wimo naam Amadou wimo naam o wimo caggal Allah e nelaaɗo Allah e Cheikh Tidiane hono nde wata ɓurani ceeko min woni bamma o wi mboɗa andi kay baaba o wimo naam o wiyano feli jiyaadi karuwa feeñani aɗa walla ya Rasulullah minne pellumi jiyaadi komi ruhumi feeñani mbiɗa walluma mbaɗa wallattanam Cheikh Oumar wimi yiyanam oɗon gonnoɗa o wi Cheikh Oumar
mi haala ko an woni seedam nde gonɗa noon lere gontuɗa peeji a accani heferɓe jooɗade e laalirji min no gonmi jullaji gontumi pergitte mboɗo hen ma jungo ñaamo komi mi leydi fof walanta alaka ladde hay ndeno yiyanomi o wi ko gonga cadduta gonɗi kanko Amadou Cheikh Oumar o wi Cheikh Oumar an ko an kam wirdi kalwi ñaagui hokka beele ma won baram walla ko min wirdi kalwi ñaagui hokka ya won babam Cheikh Oumar wimo min wirdi min kalwi ñaagui hokka beele boɗo wona bamma Mouhamadou ya Rasulullah rasul bil hagge gonga ndo monti allarsi caali jomiraɗo omo noto hokkamo Allah ko min noon nde goniri ha Jibril darti dukkimi en makko mbimomi rasulu e ngeɗo nangue e oɗo saaha dokkam no keeɓi yettade Allah mi haala haajam kono mi teddinirima an woni tedduɗo an woni rasulu an woni sehil Allah jettinanami Allah hoɗere welore nde ɓiɗɗo pajoro gacce o parnorɗo o ko Amadou Cheikh Oumar mboɗiɗi wonde bammakko bandiraɓe on nani ko Cheikh Oumar haaldi e nelaɗo Allah ko o ine nelaɗo Allah notoyto tigui rigui Allah nde nde jibriru tigui rigui ha joni haaɗi ɗo foti haadde ɗo ko nden o tukki e nelaɗo o wi e nder oɗo saaha e nder tigui rigui ha joni oɗo zamanu jama nder ndeɗo nangue nde jiiɗa dokkam ene jetti huccidde e Allah mi haalana ɗum haajam kono noon mi teddinirima ndeɗo hoodere e nder oɗon tuma wiyete ko Amadou Cheikh yo Allah rokkam ɗum min woni Amadou Cheikh oɗo mo jiiɗa ha joni o haaldata koye ɓi ko Amadou Cheikh o nelaɗo Allah jaɓanimi haalani Allah Allah jaɓi haaltani nelaɗo haalanimi gonmi bamma Amadou Cheikh Oumar wimo waliyaɓe jeeɗi ɗo ɓe mbirde ɓe kalwa yidde wonde bamma on saka ruhu a suwaka o feñje telliɗaɗo walla saydara wirda yo saydu won bamma minne ngar mboɗo walluma mboɗo walla saydi yo saydu won bamma minne gona babam hay ndene yiyani Cheikh Oumar nante makko wimo sadduta gonɗi ɗon ɓe keeɓi leetere ali damajo kawtide wi ko Allah nani ko Amadou Cheikh wi ko o wi wonde ne bamum Cheikh Oumar naati kalwa tigui rigui ne wirda wonde yo Cheikh Oumar won ɓiyum o wi ko kankone wonno ko wirdude mo walla bamum Cheikh Oumar yo won ɓiyu yo won tigui rigui ha joni yo Cheikh won ɓiyum beele Cheikh Oumar so ari ene wona bammakko kanko Amadou Cheikh eywa par ce que o wino wonɗo wonko ɓuuri Cheikh Oumar waji ɓe caali ɗum noon wone haalande ɗum ɗo Cheikh Oumar te kala ko haalde Cheikh Oumar wimo wonde gonɗi baɗɗo subakay kikiɗe ali anda nangue fuɗi ali anda nangue muti ɓe garatno kanko ali ɓe mbiyamo Allah wiyanam ɓe mbiyamo nangue fuɗi ɓe garatno ko mbiyamo Allah o wiyeɓe kadi nam ɓe wiyamo nangue fuɗi kanko ali damajo o waɗi aljanna o waɗi jaygol holko woni aljanna makko ko galle makko no maha 8 kilométre carré waɗanko sukaɓe rewɓe ɓe duuɓi 15 16 17 enndi mene ƴette Allah cuwa jaggude kuɓaar kala ko jite ma ji haqqille ma jaggi jungo ma memi ala ɗon
ko aljannaali so tawi ka malkisaɗo alinannuma ɗon ɗon woni aljanna ma omo jogii galle goɗɗo 8 kilométre carré ɗuncoɓe ɓe e juurtoɓe ɓe e jaggoɓe ɓe goto fof maccen mo ko banggue so tawi a rewanimo o nannuma jeygol sa yettima ɗon juurtuɗa ndiyam ngulɗam so tawi aɗa juuti balɗe wona ɗon 5 minutes aɗa haɓa e fittano so tawi aɗa waɓɓiɗi balɗe jettuɗa maaya so ali nani aɗa rewa Allah o waɗa pucci yo gadde woymi nani kadde o Allah mbiyama wallahi ko goonga o wima jinmi ko ɓeyda mbiyama wallahi o wima aɗa rewa Allah a yiyani ɗum min mboɗoni komin hani rewede aɗa rewa Allah a anda ɗum min mboɗoni ndewa Allah sa mayi yomma min sareri kam eyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe randabo gurdam sikki ala ene wayno joni kumtari amen gayono minen nde tawno aduna o kam ko noon tan ɓe gonata e subaka ɓe gona kikiɗe ɓe gona e jamma ɓe gona e ñalawma ɗum noon ha ɗo e jamma walla ha saaha goɗɗo so tawi gueno haaji sikki ala ɗeɗo balɗe kam ma en gaddu tarikaji Cheikh Oumar gadden aussi yewtannoɓe Cheikh Oumar ko wayno Abdoulata en machallah eɗen gandi ko gawlo Cheikh Oumar enen fof eɗen gandi ɗum ɗon kadi ko dokkaɗo dokke tiɗɗe labtiɗɗe ne hannirta ni henna machallah o waɗi fréquenté hay Seydou Nourou Tall en machallah te wonko ande mumen no fewi no fewi no fewi no fewi e woɗɓe ɓe jiida e ɓeɗon ɓe tawno yewtoɓe Cheikh Oumar e nder leñol ngol ne kewi ɗum noon yo Allah hokku en yo Allah hokku en naftorade tigui Allah jaɓan en kadi korkaji men Allah riwtan en oɗo bros bonɗo biyeteɗo coronavirus jiiɗiɗo windere nde salmini on juurima on ñaguiri moon gueɗe moƴƴere ha saaha goɗɗo so Allah hollamo ɗo haaji mbaɗe partagé no woto jeccere jeɓɗo foof yo tinno waɗi Cheikh Oumar ko dara may selma séré Samba Demba Moutar e yidde mum e Cheikh Oumar yo ot partagé jeeyi kala jiɗɗo Seydina Mouhamed ya rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam yiiɗi tigui rigui ha joni Cheikh Oumar ko dara may selma séré Samba Demba Moutar yo wat partagé ke kala baɗɗo partagé e nder on tuma yo Allah hokku ɗum ko yiiɗe aduna mum salmini on